Imi silmino bandirawo, inde am Pastor Goma, imi wondi e mala wetiɗo'o. Emi howna on nder inde Yeesu. Imi ngiɗi min ekkitina on dow tokkuki Yeesu. Ngo'ol woni ekkitinol tataɓol, nder ekkitinolji 52. Ɗi'i ekkitinolji iɗi nder ɗerewol bi'etengol, ɗerewol ekkitinki tokkuɓe Yeesu. Ta waawi jande, heɓu ɗereji ɗin e deftere ceniinde nder fulfulde. Waɗu ka janguki deftere ceniinde an e hoore maɗa, ngam ɓeyda anduki ko Allah yiɗi. Hoore haala ekkitinol ngo'ol woni, no andiraymi Allah e nana do'aare am? Joni malam weeti woodi ko mbi'ata? To bandiraawo, a meeɗi waɗuki do'aare nden dariɗa a nyuma ko Allah nani do'aare maɗa? Banye a waɗa do'aare dow goɗɗum, amma Allah waɗata ko ngiɗɗa o waɗa. Nder deftere ceniinde e ɗum ekkitina en wiiki banye Allah e nana do'aare maɗa banye o nanataande. Ngam ɗume non waɗata? Ɗume deftere ceniinde wi'i? Ibraniyanko'en suura 4 aya 19 wi'i, ngam non en ngaɗu cembe ɓernde ɓaddooɗen jooɗorgal laamu Allah to yidde Allah woni, ngam keɓen yurmeende, keɓen yidde Allah ballaynde en e carel ngel giɗɗende. Iri ɗume ngikku haani njaada yeeso Allah carel ngel ngaɗata do'aare? E haani njaada e ɓernde go'o, tabbitina o nanay do'aare maɗa, ngam emo yiɗuma. Ɗume Allah waɗantama carel ngel giɗɗa yurmeende e yidde? O hollete yurmeende e yidde ballayndema. Jangan en Filibiyanko'en suurawol nayaɓol, ayaare 9-12. Ayaaje ɗen mbi'i, to on gannu dow koo ɗume, amma nder koo ɗume mbi'e Allah ko giɗɗon nder do'aare e toraaki e yettoore. Nden jam ɗum Allah hokkata ƴaɓɓiiɗum faamu neɗɗo, ɗum suray ɓerɗe mooɗon e nyumo mooɗon, ngam on cumpotira e Yeesu Almasiihu. Carel ngel nattuɗa caɗɗum, ɗume woni haanaayi ngaɗa? Ɗum haanaa nganna. Carel ngel nattuɗa caɗɗum, ɗume fii haani ngaɗa? E haani mbi'a Allah ko ngiɗɗa, toroɗaamo ngettaamo. Ɗume Allah waɗata carel ngel ngaɗuɗa do'aare dow wannaare maɗa? O hokkete jam ƴaɓɓiiɗum faamu neɗɗo, ɗum sura ɓernde maɗa e nyumo maɗa. Malam weeti, jangan e Yahaya arandewol, suurawol 5, ayaare 14. Ayaare nden wi'i, en ngoodi sembe ɓernde daraaki yeeso makko, ngam en tabbitini e mo nana en to en torake mo koo ɗume non no o yiɗiri. Nde Allah nanata do'aare meɗen? Carel ngel torii ɗenmo no o yiɗiri. Jabura 91:9, ayaare 13 holli, ta suuɗi hakke nder ɓernde maɗa, Allah nanata do'aare maɗa. Ɗon ma Jabura 139, ayaare 23 yaaki ayaare 24 holli, i haani toroɗa Allah o ɗaɓɓita ko ɗume hakke gonɗum nder ɓernde maɗa, nden o holluma ko haani ngaɗa. To, malam weeti, jangan e Yakubu, suurawol nayaɓol, ayaare 3. Ayaare nde wi'i, on toro on keɓata nyumooji kalluɗi, on giɗi majjinon ko keɓɗon dow nanki belɗum ɓalli mooɗon. No nyumooji kalluɗi bonnirta do'aare maɗa? Bandiraawo, taa tororake nyumooji kalluɗi, a heɓata ko toriɗa. Modibbo jangan en Bitrus arandewol, suurawol 3, ayaare 12. Ayaare nden wi'i, ngam Joomiraawo e faamana gooduɓe aadilaaku, emo nana do'aaje maɓɓe, amma emo wanya kuwooɓe ko halli. No Allah hocciri aadili'en? Emo faamana aadili'en, emo nana do'aaje maɓɓe. No Allah hocciri kuwooɓe ko halli? Emo wanyaɓe. Jangan en Maatiyu, suurawol 2, ayaare 9 yaaki 11.
Aayaaje ɗen mbi'i, moye nder mooɗon to ɓiɗɗo muɗum torake mo buroodi o hokka mo hayre? Ko bo to o torake mo lingu o hokka mo mboodi? To onon halluɓe on andi no kokkirton ɓiɓɓe mooɗon fii boɗɗum, hakko nyaako mooɗon mo dow, o ɓuray non hokkuki toriiɓe mo fii boɗɗum. Iri ngale dokkal Allah hokkata ɓiɓɓe maako toriiɓe mo? O hokkayɓe fii boɗɗum. Ko kammiɗaa Allah waɗay taa torake mo ko o andi ɗum wooɗantaama? O hokkataama ɗum ngam emo andi ɗum wooɗantaama. Ko kammiɗaa Allah waɗay to emo andi nootanaakima do'aare ɓurii boɗɗum yeeso? O wi'ay ngaɗa munyal naa yeeso. Waɗu ka janguki aayaare nde'e naa a jogake nde. Yahaya arandewol suurawol 5 aayaare 14. Aayaare nde wi'i, en ngoodi sembe ɓernde daraaki yeeso makko, ngam en tabbitini imo nana en to en torake mo, koo ɗume non no o yiɗiri. Too, malam weeti, e woodi ko ngiɗɗaa kettindantooɓe en ɓeyda faamuki dow ɗu'um? Ko Allah e nana do'aare maaɗa? Deftere ceniinde wi'i e haani ngara yeeso Allah nder do'aare e ɓernde go'o. Non holli Allah e yiɗi nana do'aare maaɗa. Emo yiɗi o holluma yurmeende makko e yidde makko dow ko ngiɗɗa. Jabuura suura 55 aya 19 yaaki aya 12 holli Dawda laamiiɗo torake Joomiraawo jemma e nyalawma e subaka ngam o wallamo, o hisnamo. Joomiraawo nani hononde makko. Koo nde Allah e siryi nana do'aare maaɗa. Carel go'o taw woni Allah nanataa do'aare maaɗa, kangel woni carel ngel cuuɗuɗaa hakke maaɗa. Taa waɗi hakke a suuɗii ɗum nder ɓernde maaɗa, a wi'aayi ka Allah, to Allah nanataama koo seɗɗa. Taa monni nden a wanyi yaafanaaki mo monnanɗaa on, to haana ngaɗa do'aare dow goɗɗum naa a yaafanake mo. Maatiyu suurawol 5 aayaare 23 yaaki 24 holli Yeesu wi'i tokkuɓe mo, to ɓe kokkay Allah caahu, sey ɓe ciftori e woodi goɗɗum hakkunde maɓɓe e goɗɗo, to ɓe ala caahu maɓɓe, ɓe njaha ɓe ciryotira e makko. Gaɗa ɓe ciryotiri, sey ɓe njaha ɓe kokka Allah caahu maɓɓe. Non holli a waawataa ngaɗa do'aare taa wi'aayi Allah hakke maaɗa cuuɗiiɗum. Carel ngel ngaɗataa do'aare, tora Allah, o omta ɓernde maaɗa, o holluma hakke maaɗa. Wi'u Allah hakke maaɗa, toramo, o yaafanoma. Banye yimɓe e ngaɗa do'aare e ɓe toro Allah ngam ɓe keɓana ko'e maɓɓe goɗɗum, e ɓe ngoodi yidde hoore. Raa misaalu, taa wi'i Allah hokkam moota marsandi, Allah emi yiɗi wuro mango wooɗungo naa seɗɗa, Allah hokkam ceede ɗuɗɗe, Allah emi yiɗi yaaki leyɗe yaasi. Goonga yimɓe gaɗooɓe iri ɗe e do'aaje, ɓe andaa ko woni do'aare. Do'aare naa ɗum waɗuki Allah doole o waɗanma ko ngiɗɗa. Do'aare woni medduke Allah nder lesninki hoore, mawninaamo, mbi'aamo fuu ko ngiɗɗa, toramo o waɗa ko o yiɗi waɗuki nder jonde maaɗa. Taa yiɗi Allah nana do'aare maaɗa, doole ngaɗa do'aare no o yiɗiri. Nder Maatiyu suurawol 29 aayaare 30 yaaki 44 Yeesu hokki misaalu ɗu'um carel ngel o woni nder ngesa Getsamani. E jemmaare nde ɗum waratamo dow gaafangal, imo nder wannaare, ngam imo andi naa ko neeɓi ɗum waraymo. O dicci e leydi, o waɗi do'aare. Nde tati imo wi'a, Nyaako am mo dow, to ɗum gaɗotoɗum, ittanan jardugel torra ka'a. Fuu e non, naa ko ngiɗumi waɗete, ammaa ko ngiɗɗaa waɗe. Yeesu wi'i Allah o yiɗaa o yara torra mayde iri nde'e. Ma'ana iri nde'e mayde woni sendirki e Allah. Walaa giɗɗo yara torra iri nde'e mayde, ammaa Yeesu wi'i naa ko o yiɗi waɗete, ammaa ko Allah yiɗi waɗete. Carel ngel ngaɗuɗaa do'aare
ɗum gaɗotoɗum Allah noto do'aare maɗa, o wi'a ii ko aa'a ko naa yeeso. Fuu ko o wi'i jaɓuɗum. Ɗerewol Korintiyanko'en ɗiɗaɓol Suura 12 aya 9 holli Bulus lilaaɗo e woodi ko wannatamo. O torii Allah nde tati o ittanamo wannaare nden, amma fuu carel ngel o waɗi do'aare, sey Allah wi'a aa'a. Allah wi'i Bulus yidde makko heƴii wallamo o munyida e wannaare nden. Koo nde Allah wi'i Bulus aa'a nder do'aare makko, fuu e non Bulus nani belɗum nder ɓernde muɗum. Bulus e andi ko Allah yiɗi woni ko ɓuranimo. Allah e wi'a aa'a, carel ngel o andi ko giɗɗen ɗum woɗanta en. Ɗon ma Allah e wi'a naa yeeso, ngam carel makko ɓuri woɗuki. Ta heɗake notaaki makko, a mawnay nder hoolaaki Yeesu e munyal. Allah e wi'a carel ngel ngaɗuɗa do'aare pottudunde e ko o yiɗi. Faamu Allah ɓuri faamu maɗa, nden Allah ɓuri anduki ko woɗanma. To Allah waɗanima ko toriɗa, e haani gettamo, ngam fuu notaaki makko e holla yidde nde o yiɗuma. To bandiraawo, nde a nani ekkitinol ngo'ol ɗume haani ngaɗa? Nanu ko ɗerewol Korintiyanko'en ɗiɗaɓol Suura 12 aya 9 wi'i. Ayaaje ɗen mbi'i, koo nde Allah holliyam wahayu mawɗum, amma ngam to mi ƴefta hoore am, sey ɗum yowaniyam goɗɗum ɗum wartaniyam bo gi'al nder ɓandu am, ɗum warti bo goɗɗo Ceyɗan liloyi waɗa ka torrukiyam. Nde tati emi toro Joomiraawo ittanayam ɗum, amma emo wi'ayam yidde am iima, ngam bawɗe am e kuwa naa seɗɗa nder maɗa, carel ko ndulluɗa cembe. Ngam non nder belɗum ɓernde mi ɓeyday mantoraaki ciya sembe am, ngam bawɗe Almasiihu njooɗo nder am. Kanjum waɗi ngam Almasiihu emi nana belɗum ciya cembe am, e huɗeeki ki kuɗeteemi, e torraaji ɗi njaraymi, e torraaji ɗi torreteemi, e caɗeele ɗe nattumi, ngam carel ngel ndullumi cembe, carel ngel ngoodumi cembe. Koo nde nder do'aare maaɗa, tora Allah o ɗaɓɓita koo ɗume hakke gonɗum nder ɓernde maaɗa, nden o holluma ko haani ngaɗa. Jooni mi jangay aayaaje jangitaaki. Ɗerewol Yahaya arandewol Suura 5 aya 11 yaaki aya 12. Ayaaje ɗen mbi'i, ɗu'um woni ko tabbitinani en Allah hokki en yonki ki re'ata, nde yonki kin to ɓiɗɗo makko keɓetenki. Fuu jaɓuɗo ɓiɗɗo Allah e woodi yonki, mo jaɓaayi ɓiɗɗo on walaa yonki. Ɗerewol Korintiyanko'en ɗiɗaɓol Suura 5 aya 12 wi'i, ngam non fuu gartuɗo tokkuɗo Almasiihu o wartii neɗɗo keso, koo ɗume ko o waɗi ndenno ɗum ƴaɓɓake, koo ɗume wartii kesum. Ɗe'e ayaaje e haani a yaadiki a jogake ɗe boɗɗum diga ekkitinolji ƴaɓɓiiɗi. Raa ayaare tokkitaaki heyre, mi jangaynde jooni, tokkita ko mbi'aymi. Ɗerewol Yahaya arandewol Suura 5 aya 14 ayaare nden wi'i, en ngoodi cembe ɓernde daraaki yeeso makko, ngam en tabbitini e mo nana en, to en torake mo koo ɗume non no o yiɗiri. To bandiraawo, min ngari re'irde ekkitinol taɓol, naa en kawri e ekkitinol garayngol. Allah barkiɗina on, ɓeydana on faamu e andal nder tokkuki Yeesu Almasiihu. Min getti. Ibarka Yesu, fu en keɓa yafuye. Ibarka Yesu, fu en keɓa yafuye. Ibarka Yesu, fu en keɓa yafuye. Ibarka Yesu.
Efu enke baise yoto ni barka Yesu. Efu enke baise yoto ni barka Yesu. Efu enke baise yoto ni barka Yesu. Efu enke baise utare ibarka Yesu. Efu enke baise utare ibarka Yesu. Efu enke baise utare ibarka Yesu. Efu enjahai asama ibarka Yesu. Efu enjahai asama ibarka Yesu. Efu enjahai asama ibarka Yesu. Olati bido shenyido ibarka Yesu. Olati bido shenyido ibarka Yesu. Olati bido shenyido. Masihu umi jina majemu, Joni rao umi sini berdeme, Baude maide chini ate bojime, Ore bodi fusi bana windira, Berdeme no seyo Yesu yediti, Yesu jali maide sini berdeme. Yesu mari paude ngamodumilo, ala fini mota de fojifu. Jendi empie taudora, ende makota iga moyediam, kita hate mako yowi fudoam, teotubanami hamia fumo, yo Yesu yediti, Yesu jali maide seni berneme, Yesu mari baude gamodumino, ala fini mota de fojifu. Subajo, alarino bega fimo, Subajo, Subajo, alarino benanimo. Subajo, anonimo beakema. Oh, Saifere bene amnon diuna. Enenfu, enauni Yesu ke